Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moniru ɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccite e moɗon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon yo Allah waɗanin jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettoɗe seremɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama jurama berta juude ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof ha oɗo boros wawa yaltude ɗo no subaka fo ko ɓaɗimon debbo Aissata Ndiaye ne wondi banum gorko Moussa Niang bisimilla ma Almoudou Amadou Moussa. non tigi Almoudou Amadou Moussa Aissata Ndiaye mi salminima mi salmini bandiraɓe yiɗɓe kadi yimɓe kadi ƴeewoɓe Pindi TV to ɓe mbawi wonde e nder aduna o kala no mbiɗa ni saladal ɓuuri firtorade ko on aade tigi Pindi TV tentinta e faade yeeɓiyankoɓe mum revue du jour noɓe gowirno kala e subaka arde ɗo humpide yimɓe holno jayde leydi piniri kala to mbawi wonde en mbiɓe so tawi jaam tan walto enen ga alhamdulillah non tigi ko ɓuuri tengtude hande ko noon tigi ha joni jayndeji leydi ndi goraki alhaali ɗanlede ndewa lawol woni covid 19 ene wayno jayde leydi Sénégal garti alhaali ɗiɗon ko ganduɗa hoorejo leydi France Emmanuel Macron faade caricature prophète Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam Aissata Ndiaye ɗum ne ɓuuri tawe tentude hande e nder jayde leydi Sénégal jayde le soleil udditidama ko noon tigi nden ari koye natal hoorejo leydi ndi woni Macky Sall e alhaali faggudu leydi ndi woni économie ganduɗa kay holno économie leydi Sénégal dartoto caggal kay nde oɗo rafi coronavirus wayli kay juɓɓude mum walla mbiyen wayli mbadi mum no fewi relance mum e wiide mabɓe noon holno peeje peccode ganduɗa kay ko état mo leydi Sénégal laamu ngu holkoɓe jogori waɗe gam kay croissance mo leydi Sénégal ko ganduɗa e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho ene ɗamina kay yetto e joyi piccal ɗiɗi e kala temedere jeɗɗa woni 5,2% ɗum ne tawe nder hello mabɓe sappo e joyi kamɓe jeynenkoɓe Le Soleil ɓe gaari kadi e natal oɗon gonɗo hoorejo leydi Côte d'Ivoire woni Alassane Ouattara e alhaali 3e mandat mo ganduɗa mo yuɓinta ene wayno to leydi Côte d'Ivoire hol saliɓe ha paali ganduɗa kay mbi ko jeyetake ɗiɗon sumgoji ganduɗa noddata ko boycotto yo mbuno ɗum ɗon ene wayno e nder million ngaji jeeɗiɗi pawɗi temedde nayyi e capanɗe jeenayyi e joyyi ujunere ɓeɗon kay wonnoɓe inscrire liste électorale ene wayno kay ko million ngaji tati Aissata Ndiaye kañumen tigui jalti hen mbi kay jeeyaka e sumgoji lefo laamu leydi Côte d'Ivoire ɗum ne ɓuuri tawede e nder hello mabɓe tatabo kamɓe jeynenkoɓe Le Soleil jayde quotidien le quotidien rewi hen jayde quotidien le quotidien ari koye alhaali travaux ji ɗi terre ganduɗa kay ko Oumar Youm jagorɗo kalfinaɗo yaaha gara holliti kay kuɗo e lewru décembre ene wayno oɗon terre woni train express mo ganduɗa ko leydi Sénégal ma jogor parde no hanirta ni walla mbiyanna ma wattu dogde no hanirta ni e wiide makko ene tawi nder hello sappo e ɗiɗon ndeɗo jayde le quotidien ko amma ɗum ko ɓe gari e alhaali Cheikh Oumar Anne e oɗon journaliste Pape Alé Niang ko gonduɗa kay ko cowmami cotumami walla haala ɗum mbinon ko ɗon e wayno ñawore nde yani Pape Alé Niang tañanama lebbi tati nder dumbir lebbi tati nder dumbirdu taw kay ko avec sursis ene wayno no ɗiɗon lebbi tati noon leltako ɗum nder dumbirdu mais kay koye surveillance tigui o wonata ene wayno noon ɓe gatti ha joni e alhaali Cisselo wondude Aymirou Gningue Cisselo kañum ne taƴana ko lebbi jeegom taw kay ko avec sursis ɗum ne tawe nder kelle ganduɗa koye nayabo walla hello ɗiɗabo ndenon jayde le quotidien jayde l'observateur ko dawri l'observateur jayde fitir media nde arti e ganduɗa kay alhaali soutien mo ganduɗa ko président hoorejo leydi Macky Sall faade kay Serigne Mbaye Thiam e Aminata Mbengue Ndiaye gam kay ardade ɗiɗon landaji ene wayno ɗum noon en tawi nder hello mabɓe tatabo kanko tigui Aminata Mbengue Ndiaye ko natal makko tigui tawre e nder ganduɗa e ngoɗo hello adano l'observateur ha joni noon ɓe gatti alhaali ɗanlede ndewa lawol immigration clandestine e ɓeɗon tigui mayɓe e walla mbiyanno wasɓe pitali monne e kaɗo lana ka ganduɗa wonno ko temedde ɗiɗi kay ko jolno e mum ene wayno ko kaɗo lana fellunoko walla mbiyen wanno ko explosé ɗum ne tawi nder hello mabɓe jeeyoɓo kamɓe jeyndenkoɓe l'observateur ko amma ɗum ko ɓe gaari e gurnam oɗon no debbo jimmannoɗo ɗo e nder leydi Sénégal mo ganduɗa kay oɗo saaha nen wuuri toto autrice femme d'affaires lay donno yimɓe ko fof paami ko hollon tigui ko marema ko kanko tigui tewre e nder hello sappo jayde l'observateur Aissata Ndiaye ko ɗum ɓe kamɓene ɓe gaddi jayde las ko wi jayde las ari koye natal hoorejo landa Pastef woni Ousmane Sonko e konguiɗi suuci alhaali ganduɗa ko ɗeɗon ɗandel nda lawol ene wayno ko suhaɓe hewɓe teska ene dutte jomumen walla mbiyen mbasi pitali mumen ɗeɗo maaje kadde ene wayno noon kanko Ousmane Sonko ɗeɗon peeje pelliti laamu ngu ƴetti gam kay waɗi ɗum criminalisé ene wayno suuci kongi wonde kay o yaadani
nan hen kadi o joofima tigi horeji lendi sabu e wiide makko ko ɓen tigi belsidi ko maɗum ko jayne koɓe las garti alhaali Aymirou Gningue wondude Moustapha Cissé Lo ñaworde ndeɗon yande ɓe mbi ko Aymirou Gningue fait condamné Cissé Lo ɗum ne tawi nder hellomaɓe tataɓo kamɓe jaynen koɓe las Jayde Libération wi ko l'hécatombe continue ha joni kay maaɓe ene jokki nder maaje kadde ngam kay ɗeɗo ɗanle ndewa lawol Barça walla Barzak ene wayno ko ɗum ɗon tigui ɗeɗo natte tawete e nder ndeɗo Jayde Libération e wiide mabɓe noon kaɗon laano ummino ko ɗo koye Dakar walla mbiyen ko samgo ɗo Dakar ene wonno kede ganduɗa en tolno e temedere innama ade ko kañum tigui jolnoyo majjum kan laana kay sumka walla mbiyen wat kay explosé e wiide noon ko gam salade wone gueɗe e caggal nde haala heccanki walla haala hanki ene wayno ñalawma hanki o hollane tigui jaggaka e nder ɗeɗo balle wadde mbiyenno balle jeenayyi koye nder leydi Sénégal ene regodiri ene jagga ɓeɗo tigui suhaɓe faaɓe caggal leydi taw kay ko ɗene la ɗe ndewani lawol ɗum ne tawe nder hello joyaɓo Jayde Libération ko maɗum ko holko usti hayso tawi kay ganduɗa ko immigration clandestine en ɓeydi holko ganduɗa usti e leydi Sénégal o saaha woni kay ko kawuji mbaɗaɗi infecté walla kawuji positif Covid 19 ɗum ne ene ustino hanirta ni eɗen coyno natalla oɗon biyeteɗo ganduɗa ko Abdoulaye Diouf Sarr woni jagorɗo cellal ɓali le Sénégal cité un exemple ganduɗa koye leyɗele ɓurde kay ganduɗa ŋakkirede ñawɓe ko coronavirus e oɗo saaha leydi Sénégal en ndima e ɗeɗon leyɗe ene wayno e nder nduya lewru ɓennuɗo joguinne ko ujunnaji ɗiɗo e temedde nayyi capanɗe jeetato e jeeɗiɗo taw kay ko rafaɓe coronavirus e oɗo saaha leydi Sénégal yaara temedde jeetato e sappo e goho donc rafaɓe coronavirus wadde ko usti on heewi ɗum koye hello gadano Jayde Libération Jayde enquête loski arti koye ɗenon caɗele woni constitution ɓe mbi ko démocratie en péril ene wayno ko alhaali caɗele tawede to Guinée tawe caɗele ɓennuɗo ɗo to Mali ene wayno caɗele ɗe ganduɗa leydi Côte d'Ivoire ene wuuri ɗum e oɗo saaha e wiide mabɓe noon ko tripatouillage wonde memɗe sarɗiji walla mbiyenno kuule ɗe ganduɗa kay ko leydi leyɗele ɗum kay saabi ɓe mbi ko tripatouillage de la constitution l'arme fatale de despote ene wayno oɗo saaha joni ene wayno oɗo saaha joni Afrique de l'Ouest walla mbiyenna yogue e leyɗele africaine guuli kaya mbeya alhaali 3e mandat e ko way noon e wiide mabɓe noon Régis Humpe analyste géopolitique o wi ko CEDEAO tugui foti jottade watta réinventé walla yaltine haalaba saabu ɗeɗo caɗele kammene ɓe ponno tigui ko darade e dayrede fayoydinde gam kay wallide Afrique kono wona kay woppude ƴiƴam ne ruufa ko wona ɗum koye e nder hello jettato ndeɗon jeydan keɗen tawi hen alhaali temedde ɗiɗo ganduɗa ko migrant waɗɓe essuyé to Saint-Louis ñalawma hanki o taw kay ko yinnoɓe yaade to caggal leydi ko Italie ko Espagne en ganda ene wayno kam ko ɗanlede nda lawol yiide yaade caggal leydi ko jettato mabɓe tigui pawa junggo ko heedi ko foof koko doogui ɗum ko hanki wonno to e Saint-Louis ɓeɗon tigui yinnoɓe ɗanlede nda lawol Jayde Vox Populi ha joni ari koye ganduɗa koye ɗeɗon kuule ɗe ganduɗa hoore leydi waɗi faade walla mbiyenne yiiɗi wadde faade ɓeɗon les convoyeur ɓe ganduɗa kay ko ɓeɗon tigui ƴettata ɗeɗon laaɗe nawa ɓeɗon sukaɓe walla mbiyen ko kañumen tigui jeeyi ɗeɗon laaɗe nawa ɓeɗon sukaɓe to leyɗele Europe woni ɗanleɗe ndewa lawol ne way noon kamɓe foof caggal kay ndeɓe pamodiri ari caggal nde pamodiri kanko Mansour Faye e wiide mo ene foti waɗede criminalisé kuule tigui walla mbiyen sarɗiji ne foti fayde mabɓe Aissata Ndiaye e nene Fatoumata Tall kañumen fof noon mbi mene Aly Ngouille Ndiaye kañum tigui ene tawi nder haray kanko wi ko ala o yaadane ɗeɗon kuule walla mbiyenna ɗeɗon sanction ngaji ɗiɗon sanction ngaji cuutari faade ɓeɗon ko amma ɗum ko ma en garte kaɗon laana ene tawi nder hello mabɓe ɗiɗaɓo kamɓe jaydenkoɓe Vox Populi ɓe mbi ɓeɗon kene tolno e temedde ɗiɗo ko ganduɗa kay ko clandestin issue à Saint-Louis kamɓe kay ɓe ganduɗa gendarmerie mo Saint-Louis fawi junggo e jettato e mabɓe ɗum koye hello ɗiɗaɓo ko amma ɗum ko Aissata Ndiaye enen coyno natal hoorejo leydi France woni Emmanuel Macron la France et son président dévoilent leur islamophobe ene wayno ɓe koliti gañgu mabɓe tentugu faade diine l'islam ko ɗum tigui jeynenkoɓe Vox Populi bindi e nder hello mabɓe joyaɓo ndeɗo jayde oɗo subaka jayde coftal ɓalli stade uddata dama jayde coftal ɓalli stade uddata ko noon tigui no mbiɗa ɓe gatti koye oɗon match Juventus wondude FC Barcelone e alhaali ganduɗa ko Ligue des Champions JIF Barça sans CR7 en ganduɗa Cristiano Ronaldo jogarani fettude ngal ɗon pedal ha fettude ngal ɗon potital ha joni noon omo wonde coronavirus ɗum wonata sababu noon wasdemo jeede ɓeɗon e wiide jeynenkoɓe stade kono kay ɓe kolliti Manchester United e RB Leipzig ko match tigui jogorɗo welde wonata saabu ko ɗum noon tigui ɓe mbaɗi ɓe gaddi kadi natal hoore oɗo natal mo ganduɗa wiide ko Demba Ba yadude Neymar Junior e alhaali oɗo ngal ɗon potital kadi hanki noon ɓe garti
piggal ngal ganduɗa kay ko olympique marché lappamo ɗum to e city en ganduɗa kay real mo marché mum nil mo wadda ɗum ne jeeya ko ɓuri hattude ko ma ɗum koɓe garti e natte ɓiɓɓe leydi sénégal naɓe fettoɓe men wonɓe to to caggal leydi Edouard Mendy to Chelsea Krépin Diatta to to FC Brugge wondude Idrissa Gana Gueye to to Paris Saint-Germain Aissata Ndiaye ɗum wonno ko tongude nekkele gadane jaydeji leydi sénégal o subaka noon tigi ɗum ɓurno tengtude e jayndeli ɗi min gaddani on ɗum e oɗo subaka alarba hannde ɗum noon ko wiide won tan ko eɓɓore wonde udditen faade e banggal gueɗe rendu hannde noon jehen to caggal leydi to diwan mo France ine anda ɗeɗo balɗe inde omo ganduɗa kanko woni yiyete Macron nane ɓe banggue foof e konngudi mo ko suuti fanude ɗum e l'islam e nelaɗo Allah Mouhammad sallallah alayhi wa sallam ɗum ɗon noon woni yiyete ko yimɓe fo walla mbiyen ko dendagal julɓe eɓe gona julɓe ni ŋiñi ɗum noon ine jeeya hen yiyete to arabe ɓe kam kamɓe oɗo saaha koɓe dariɓe kala ko fayi produit France koɓe yaltinɓe ɗum addi e kaɗo haala noon ko oɗo ɓiɗɗo biyeteɗo Samuel Paty kanko Samuel Paty kanko wara toon to diwan mo France ko professeur wonno jangguintonoɗo caggal nde ganduɗa yete noon somo jangguina omo ƴetta konngudi ganduɗa wona konngudi pewɗi omo fawa ɗum e nelaɗo walla omo dessina ɗum te goto fo ne andi nelaɗo o ko diine amen l'islam koko haɗa desne walla ko way noon ɗum ɗon noon saabi ɗo goɗɗo mo ganduɗa kañum ko julɗo ine notoro inde Abdallah Ansarov ko réfugié mo ganduɗa yete ko ɓiɗɗo russe kanko ari o boomi oɗo mo ganduɗa kanko woni Samuel Paty caggal nde ganduɗa noon eɓe mbaɗantunomo hommage kanko Samuel Paty baraɗo toon to France ni woni ɓiɗɗo France te omo ettanno konngudi ñaɗɗi omo fawa nelaɗo o ko nden noon kanko Emmanuel Macron suuti konngudi wiide France ko leydi liberté kono ko leydi ganduɗa ete hay goto ƴettata walla kala ko ganduɗa ɓe jiiɗi wadde ɗum ɓe mbaɗat ɗum noon woni konngudi ganduɗa hannde nana addana ɓe caɗele no feewi Moussa Niang ko noon tigui nana addana ɓe caɗele saabu wiide ko liberté d' expression ne wayno ɓe mbima sa yiiɗi tan neɗɗo beldon walla ɓoydonno ko yiiɗi ko walla ko woni yidde makko walla diine makko to mem ɗum sa biɗo e Sénégal Aissata Ndiaye a yi e waɗama instauré ganduɗa kay tawɗen ɗon ñiiɓi ko pays ley julɓe hefreɓe gondi ɗo mais meeɗa yiide tan e nder hakkude mumen jaaha Popenguine jiiya hefreɓe bismo toon julɓe gonde mumen taw koye lewru korka julɓe ɓe defana hefreɓe defana diine goɗɗo isankore jeeya kadi kamɓene gara e mabɓe ngalhuji donc nous vivons en communion ko parfaite harmonie wonno ɗon ko beldal tigi woni ɗon donc ala ko saabi ɗum ko ɓeɗon mawɓe arnoɓe wonnoɓe ɗo hanki comme no alaji Seydou Nour en alaji Mame Abdou Aziz Dabakh Malick en mbaɗɗo instauré ko dialogue islamo chrétien taw ganduɗa dialogue wonno ko beldal ko kaldigal so wonti haalaji mbaɗi ni par ce que fois neɗɗo kala ko gommi woni diine makko oto jaɓan ɗum memde sa yiiɗa mbaddone aduna donc ɗiɗo kongi noon ne fonno wonde regret mabɓe wona hunde nde ganduɗa par ce que prophète Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam kala memɗo mo memi julɗo kala biyowo min ko islam noddami iman billahi noddami ko ɓurani tigui noddami ko Allah tigui e nelaɗo Allah tigui gonanmi e dow leydi donc so memama tan mon foni foti dillude saabi oɗo fitina o saaha mo kallani ne waɗi leydi sappo e tati leydi e nder aduna o ganduɗa ne mettini ɗum woni Mauritanie leydi Maroc mo ganduɗa kadi waɗi boycotté kala produit français gon toon e hayɗo to Touba mo ganduɗa ko dayre goto ne wiye Khadamatul Khadima Kudamul manda ko hadmi ɗum noon kadi ɓeɗon mbaɗi dénoncé gonɗa kadi bindi kadi lettre gandani OMG Jamara en ko ganduɗa ko Karim Xurum Hakken kamɓe fof ɓe gummima donc hunde ganduɗa hay goto yonnani ɗum kala juulɗo mo ganduɗa nelaɗo Allah nana e nder fitano ma hay goto yonnani ɗum Aissata Ndiaye ɗum saabi ni mo ganduɗa woni Erdogan woni gardiɗo leydi Turquie kanko kam o dari ko wi ko Macron foti ko ƴeewede beele kañum hoore beele ina wonde hoore mum kañum beele ina ƴoƴi ɗum ɗon saabu konngudi o suutidi wona konngudi ganduɗa omo foti suutude ɗum wona ko foti haalde koko ganduɗa yete ko konngudi mawɗo o haali de hewɓe ñiŋi ɗum no kalirɗa ni
produit ji France hande e rayon ji leyɗele arabe ɓe guittu ɗum ha laaɓi ngam hollidde mette moɓɓe e ko ganduɗa e muusiɓe ɗiɗo konngudi ɗi Emmanuel Macron suuti fawi ɗum e dow l'islam e hollidde ɓe ha joni kamɓe diine l'islam natta e ɓerde mabɓe walla mbiyen ala e ɓerde mabɓe saka noon e nelaɗo Allah saabu neɗɗo wawa yidde l'islam tawa yiiɗa nelaɗo Allah saabu ko kañum ardi foof la preuve gonɗen koye hitande wonɗen koye lewru ganduɗa ko lewru nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam lewru gammu gonɗen ayi Moussa Niang Charlie Hebdo e hoore mum wona Charlie Hebdo wiyeteno koɓe mbiyata caricature e ko leydi liberté wiyeteno ko Charlie Hebdo inde wonde joguino addi Charlie Hebdo o koɓe uddano saabu ɓe mbanno caricature ko omo ganduɗa konko woni Charles de Gaulle nde ɓe mbaɗimo caricature ko nden ɓe jani dow mabɓe ɓe uddi oɗon journal ɓe ndewi caggal ɓe udditi kadi ɓe idniri ɗum Charlie Hebdo ha adduno ko dañno ko kamɓe mbaɗi kadi caricature nelaɗo o ha jeeya dañnoɗo to no dañi ganda leydi France so mbi ko leydi liberté mataw wonɗoɓe ɓe ganda ɓe mbiyata ko ɗon tan liberté o haaɗi eɗo ɗon fuɗɗi eɗo ganda ko ɗon haadi Moussa Niang ko noon tigi no mbiruɗa ni ko noon saabu kala nde nelaɗo Allah mema walla mbiyenna kongi ɗi ganduɗa walla hunde nde ganduɗa diino yemira ɗum waɗa faade hen yo mamo gandu par ce que plus d'1 milliard de musulmans donc so neɗɗo wine tooña annabi mumen firti wi kene jibine fitina wi kene jibine musibbaji ƴiƴam dufɗam ɗam yoni ko yiyande woni ɗo ko yoni donc enen ñaago rek bandiraɓe kala mon fof artira haqqille mum oɗo feere ñaññere nde metterne nde nabi so memama mon fof metti noon saabu kañum woni mo titorɗen woni sababu garangal men aduna donc Aissata Ndiaye ko yimɓe fof mettini ko ardiɓe yoɓe jaaɓe kaldeɓe jodde nde wonnoon bon enen fof ko gotum donc ɓe jodde Emmanuel Macron kamɓe Erdogan en kamɓe gonda ko Macky Sall en ɓe joddo e Emmanuel Macron bon wona hunde nde ganduɗa réglen amma ɗum ne wawi jibine musibaji goɗɗi ɗum noon ko min ɗum woni yenname on alhaali noon tigui yo Allah waɗanen jaam ɗo min kaɗata e roɓindu jaydeli moɗon ko tottude won aadi janggo so Allahu lamdo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno e banum gorko Moussa Niang heɗanno e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat ne wonde Amadou Touré maquillage o amin jarna hen no fewi ko bisbaba